alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe e Piindi TV on calminama ko dañde tigui weltare huccide moon no goywede kala saaha e ACTU PEOPLE woni caméra o ko Abou Ba wondude Djiby Dieng hande min jogui invité e people men kono haalde nden tan garden ko ganduɗa ko woni info ɗi garten mamin gaare ko ganduɗa ko woni Pape Ndiaye mo ganduɗa ko chroniqueur to Walf TV konko tigui noon yalti holliti wonde noon ñande foof no serti e won hen opposition hay ko ganduɗa ko woni parrainage keɓata e ɗiɗo élection ngaji nde tawno ko ande mabɓe ko no heewi oustaz Omar Sall kañum tigui noon nanga waɗama kadi ko ganduɗa ko woni passé en garde à vue mamin garan noon e holko saabi ɗum kono kadi en jii ko ganduɗa ko woni hamme li e ceerno Aliou Ba kañum tigui noon piilama ko ganduɗa ko woni lefol ngay ko fierté fulɓe kala mamin garan mon hen ko Jean Paul Dalméda noon duttama teddugal ngal to ganduɗa to woni to hoɗi ɗo mamin garta noon hen joni joni ko ɓoyata tigui Abouba hamme Amadou Ly mo 2STV wondude mo ganduɗa woni ceerno Aliou Ba mo IGE kamɓe tigui noon fiila lefol ngay ɗum noon waɗama weekend ɓennuɗo o caggal noon ko ganduɗa ko woni darde mabɓe tinde e leñol ngol darde mabɓe tinde kadi ko ganduɗa ko woni communication saabi tigui noon ɓe nawama ko nden mbawi wiide ne way kono ni noon ko mérite mo ganduɗa hewɓe noon beltima hen no fewi ɗum noon ko 3e édition mo ganduɗa noon tigui ko fedde goɗal tigui yuɓɓini ɗum e kala saaha aɓe mbaɗa gueɗe payodinde e leñol ngol ɗum noon wonani welama noon dennagal fulɓe kala kono kankone hamme Amadou Ly e ceerno Aliou Ba kolliti weltare mumen no fewi e on ñalawma sen gummima toon jehen to Pape Ndiaye mo chroniqueur Walf TV caggal noon ko ɗum ɗo ko juuti o yalti konko noon Pape Ndiaye e wiide makko chronique aji makko o saaha ma wat waylo waylo nde tawno noon o waɗi noon enquête aji makko jaajɗi konko noon Pape Ndiaye e wiide makko wonde tigui so certes e won hen e opposition hay ko ganduɗa ko woni parrainage keɓata e élection ngaji ɗi tawno o ƴeewi hewɓe mabɓe wona gongiyankoɓe e wiide makko noon tigui kamɓe tigui noon battani financé sukaɓeɓe e noon wadde ɓe motivé wonde ɓe mbatta ko ganduɗa ko woni immigration clandestine gam tigui noon laamu ngu tan wawa ñiŋede ha joni e konngui Pape Ndiaye e wiide noon ha joni won hen e leader aji kamɓe tigui tottata ko ganduɗa ko woni sukaɓe kalis gam noɓe coori ko ganduɗa woni cocktail molotov gam tan wadde bonandiji e nder leydi ndi foof tan e tumde ko ganduɗa ko woni wonɓe état o kono kadi e wiide makko ɓe jiini o yi ko ganduɗa ko woni ñiŋore kewɗe fowame ko mo ganduɗa woni général Moussa Fall e wiide Pape Ndiaye won hen ñiŋoje kewɗe noon haydara woɗani hen wonko fowete e makko kadi wona gonga e wiide makko so tawi o serte e won hen opposition hay ko ganduɗa ko woni noon parrainage ni keɓata e élection 2024 ɗum noon saabi haalduji gummima partout ne tawno noon ɗum jaaki yimɓe kewɓe sen gummima toon chroniqueur goɗɗo to Walf hono Pape Sané konko tigui noon waɗa arrêté waɗa ko ganduɗa ko woni garde à vue konko noon o rewirte ko ganduɗa ko woni division fausse nouvelle ɗum noon ko caggal noon waɗi émission makko soɓen oɗo ɓennude ko ganduɗa ko woni kepardi to ganduɗa to woni Walf ha to Walf Fadjiri oustaz Omar Sall kañum tigui noon nanga waɗama arrêté waɗama kadi ko ganduɗa ko woni garde à vue taw noon ko division spécial to ganduɗa to woni to cyber sécurité de la police nationale ɓe kolliti tigui noon konko oustaz Omar Sall ko ɓe ganduɗa noon woni collectif international des talibé cheikh kamɓe tigui noon mbaɗi plainte fewde makko kamɓe noon ɓe dewirtimo ko ganduɗa ko woni jalkidde ko ganduɗa ko woni wasifa e ko ganduɗa ko woni hadratul juma maɓe mbaɗata e wiide noon ɓeɗon ɓe ganduɗa woni collectif international des talibé cheikh konko noon caggal vidéo goto konko oustaz Omar Sall omo haala hen omo holto woni noon ko wertate ko e kala aljuma yimɓe na tima hen ne mbiya Allah Allah e wiide ɗum noon ko ganduɗa ko woni bidaji ɗum noon muusi noon talibé sehuji kewɗi saabi vidéo ji ɗe mbaɗe bang yo bang goto foof no yalta no hollita hen ko ganduɗa ko woni noon yiyande makko e wiide noon won hen noon
konko yo gëm ko gëmi ko woni yo jab ko jabi ko accaɓe kamɓe ne ɓe gona e kaɓe goni ko saabi tigui konko noon oustage o no hucciti les enquêteurs o holliti tigui noon wonde o noon jopaki talibé cheikhuji ɗi tigui gasnirten people men koko ganduɗa ko woni hommage mbaɗaɗo e o mo ganduɗa woni acteur keptinnoɗo no fewi e nder leydi Sénégal konko mo ganduɗa ko top modèle kadi ɗo e nder leydi Sénégal duttinoɗo e joomi hono Jean Paul Dalméda konko tigui no rutta teddugal ɓangal taw noon ko maire mo Liberté 2 e kadi famille makko kala e sehilaɓe makko kala mbaɗi ɗum ɓe guinnirimo ko ganduɗa ko woni rue Liberté 2 konko Jean Paul Dalméda yiyama noon image uji ɗi jinnaro makko debbo o noon woyi toon boƴƴi kisde kono noon ɓe kolliti noon teddugal ko ganduɗa ko woni yidde mabɓe e Jean Paul Dalméda iwata ha baɗa nde taw noon o gollinima ko ganduɗa ko woni leydi Sénégal o gollinima ko ganduɗa ko woni aro kono ɓe kelloti tigui konko Jean Paul Dalméda kadi ko neɗɗo mo ganduɗa ko junnoɗo social no fewi saabi noon o innira oɗon rue ɗum noon rue 2 mo Liberté 6 hande ene wawi wiyede ko rue Jean Paul Dalméda ɗum wonno kamin tongonnomon hande e people aji men min gaara invité men min calmodira e makko won kadi kami poti yewtidde ko heewi ha e kare ɗe ganduɗa ɓenninɗo hakkude makko e o mo ganduɗa woni Fanja e Fouta Tampi e politique gonaɗo o saaha mi salminira makko min garta mon frère mon ami no goruɗa ça va a salminama juurama weltanama machallah alhamdulillah kadi c'est un immense plaisir d'être là min beltima no fewi tigui o innitirti ko Moussa Ndiaye ko doom bayam eɗen mbawi widemo parrain haɗa nden min gara pourquoi parrain oy bon parrain ko ni tan ko leader politique goto guinnirnomi ɗum finalement inde nden teddirimo tan ƴettumi indam battumi e hooram quoi ok eyyi ko ɗum addi parrain o tigui hol leader ko leader am goro wiyete Waly Seyni Kane ko kawam minen baddanno politique à l'époque min wiyannomo tout le temps parrain mais bon finalement peut-être idéologie ɗi ceerti tout après mbanmi rejoindre banggue goɗɗo tigui bon battumi wiide mi hooram parrain tigui en jii people aji ɗi no heewi ko ganduɗa ko woni politique no feewi ari ko Pape Ndiaye chroniqueur mo Walf TV haali ko wonde noon kañum hewno yiyede omo ñiŋa ko ganduɗa ko woni laamugu tout le temps caggal nde o dumbaw yalti noon o holliti woni chronique aji makko mo changé taw noon waɗi recherche uji kewɗi wonko heewi noon ko sikkatno ɗum woɗani walla wonko heewi ko wiyatano ɗum woɗani ko heewi hen ko opposition won hen opposition o joopi wonde kamɓe tigui mbatta finance sukaɓe ne coora ko ganduɗa ko woni cocktail molotov walla kadi ne jaaha ko ganduɗa ko woni immigration clandestine gam noon tigui ɓe mbiya wonde leydi ndi welani no muusi walla laamu ngu ha joni ne ñiŋe holko woni hen yiyande ma ewa bon aɗa andi politique kala ko jiiɗa e politique koye politique jeeya politique gonga o fenade de jaam fo foof koye politique jeeya kanko jooɗorno hanki omo yenna omo ñiŋa président de la république hande o jootima o wi ko sikkuno ko foof wodani o yi ha ndaro tawi ko opposition waɗata corrompre la jeunesse o tawi ko opposition umminta jeunesse o contre le président contre le pouvoir donc hande ilade omo jogui ko ganduɗa hoorema so yaltinin ɗum hande ma change ko heewi ma bonnan opposition ko heewi so tawi ko haalata ko gonga hayran yo fawe tabal julɓeɓe ne keeɗi Sénégal naɓe ne keeɗi so tawi kadi ko politique tan kala ko jiiɗa e politique koye politique jeeya tigui ko noon jiirɗa an caggal ɓennuɗo en jii parrain hakkude ma e Fanja e Fouta Tampi muusino no feewi holko woni probléme moon eyyi aɗa andi pulaar ne wiye neɗɗo yo maayi to woyate kadi holko jiɗɗa widde Farmane Ndiaye Fouta Tampi to yinno naade ɗo o heƴani ɗon par ce que dewgal ene dagui ceeral ne dagui jaadigal kadi ko noon yimɓe so Allah waddiɓe teddugal woni hakkude mabɓe aɓe gollodira ɓe jeehi haɓe natti wawde gollodirde ko ɓuuri yodde ko moni foof yo wi goɗɗo Allah jarama jarama holɓen mbaɗa jaa lawol ma hakkude Farba e Kalidou Wague yimɓe hewɓe ene kaala hen mais ganda par ce que personnellement Wague haɓani e Farba Farba haɓani e Wague
ko querelle politique ko conflit d'intérêt tan kadi ko politique way noon Farba ko coordinateur départemental Matam wage ko maire e nder commune de Bokki Diawe président Macky Sall laamimo duuɓi 12 emi sikku e nder duuɓi 12 min ko jiimi ko kala to ɓe gummi kamɓe fof ɓe gummotto so wiyama gadde kalisaji moni fof waɗen kalis mum piye piyen mbaɗeni mbaɗen moni fof waɗa so tawi wonko yalti ene faate département o mboɗo foti yiide hen hooram mboɗo jogui sukaɓe mboɗo jogui rewɓe nana caggalam ko yaltare ne hokke département o yomi totte gueɗalam ha timma ko ɓenni ko mi wawa ruttade hen mi sikku ɗum wona bone joni jiɗɗa wiide koko tottete département ko heewi Farba ara jooɗo hen non aɗa andi Farba jooɗo hen ko un autre contexte Farba ko coordinateur départemental kanko ardi département o neɗɗo noon sa ardima a yonnat kadi min personnellement ko mbimami hanke heccanki o mi ala konngol bongol ngol pawmi ƴettude mboɗo fawa e gurgu Farba par ce que min cekkodirani ɗum conflit mabɓe politique ko hakkude makko e les leaders min min ganda probléme de samoɗo yowoni woy walla ni woy ko hakkude makko e les leaders ɓen ene mbi ko so tawi wonko yalti ene faate e département he yo feccir ɗum no foti feccirede ni moni fof heɓa feccere mum firti ko wadde o feccani ɗum no foti feccirde ɗum ni sa yeɓe kala ko noon jiirɗa an non min no jiirumi ala sens min ka namdi ɗum kom koye haalandema tigi so tawi eɗen jaata sa waɗi ujunere waɗa ujunere sa waɗi temedde waɗa temedde sa ummi mum ummo so tawi en dokkama hunde mbaɗama pecce ɗiɗi mbaɗa pecce ɗiɗi nawa feccere nawa feccere kono sa nawi feccere e feccirande tan hokkiɗam feccere le gonde ngel mbaɗani équilibre en potani mais est ce que a sikkani kare haareɗe ɓe mbatti ɗi entre mabɓe woni ko mbiyata politiquement o est ce que atta caɗele yimɓe payi ko élection 2024 non aɗa andi politique to jeyataɗo ha joni so caɗele gari tan ko kamɓe beela caɗele gara hakkude mabɓe no wage wi ni minen pop koye Amadou Ba min gondi ɗo deux clan ala ɗo ko clan président Macky Sall woni ɗo clan Amadou Ba woni ɗo heddorono minen e nder koyamen min tawi min mbawa liggodirde saabu nomin jiiɗi wayani wayani noon mais hatta ha joni minen fof somin ƴoogi koto gotel min juppata mais amin jadatno komin jadata komin tawi minen intérêt amen ala hen min ƴetta lawol amen yimɓe ƴetta lawol mumen walla yimɓe jotto kaltide taw koye dow teddungal kaltiden pamodiren ko ɗum woni ɗon mais probléme ala ɗon mais fañƴe tan fuɗi tan piwi kamɓe ko bon no yiɗi no yirni way kon tan ko hasdagal ummade mabɓe fewde o mo ganduɗa woni Farba peut être ko woni coordinateur ko walla ko ardi ko peut être ɓe jaɓananima ɗum weela ɓe muusaɓe konko ardi wiidemo kadi wage kala ko heeɓi ko ganduɗa ko woni e président ko Farba saabi ɗum aɗa andi ko ɗum tawi mi wiidama neɗɗo sene maayo maayo to woyete saɗa haala kala ko laaɓiɗa kaaliɗo wage en 2011 nde président Macky Sall arata Congo ene arde Farba Ngom Abdoulaye Salli Sall e Amadou Konté amin jooɗi min mboɗo tawa jete Congo à l'époque wage ko jogui ko président ala ɗum Farba ala ɗum ɓe gardi ɓe ngala ɗum en 2012 wage pesé déjà plus de 20 milliards de francs CFA wagede arrêté politique haala makko e président Macky Sall ɓurani 2 minutes onon garduno min balla on est ce que minen somin balli onon balla minen fuutankoɓe hay lawol min ngala Makki wi min somi laami mom bondu o wi pourtant ko gouvernement o gonnoɗa Makki wi min hay so woni gouvernement o mi arda e leydi ndi wonko mi wawa wadde kono somi heeɓi leydi ndi mami darano fuutankoɓe mami wallu won ko poɗɗa heɓde ko mon keɓɓa wagi wi mbaɗa wawi hodde ko cohluɗa e kalis komi tottuma so manki mi yeehe galleji mi tottuma cikkuɗa ɗum wonandima ko waɗata ɗum joni so Farmata Ndiaye Foutanpi jooɗima wi kala ko wage dañi ko Farba rokki ɗum walla kala ko wage woni ko Farba waɗi ɗum andi ɗum ko haala kangaɗo Farba hoore mum so heeɗi mon vidéo jalat par ce que Farba ne andi hol gonɗo wage kadi yo yoot aduna ala solo ɗum saabi mbiɗama wonde koko karo kasan ɗum saabi omo haala Farba e wage liggudima duuɓi Allah poɗɗini kadi gila ɓamɗa nande kaɗo haalne haali a meeɗi nande wage walla neɗɗo wage yaltini wiya Farba hubbuni non peut être min jiyan ɗum taw
pourtant min mbawi wadde ɗum de par ce que moni fof jogui portable mum caggal écran mum haala ko welɗum haasidagal ala ɗon farba ko jogui ko Allah lubri ɗum goɗɗo e goɗɗo ko dañi ko Allah hokki ɗumen kadi ɓen donkani kene gona kasdeji haasidagal kay rani ko min mo ganduɗa hoore ma somi fini suba kaccaram ko probléme neɗɗo kay wawi wona haasidagal woni ɗon ɓe mbi ko ɓe jiiɗi koyo affaire o wat transparent no wayni arrange ani ɓe ɓe jeeyi laabi mabɓe c'est simple ɗum wona dugo wona haare mais pourquoi yimɓe jiiɗi wattu ɗum probléme mais est ce que kadi an yiyande ma fota actuellement on jiyani aɓe poti joddade ɓe jewtide ɓe pamodira nde tawno payi koye élection ngaji kadi frustration foof no wawi wonde kadi non aɗa andi moƴƴani kadi e parti au pouvoir sinno sago yitere wayata minen koye département hemin jeeya minen min de personnellement hooram gandumi min gondumi koye Kalidou Wague saɗa wonde Kalidou Wague mboɗo wondema sa wondani e makko hayso onon jiiduma e baba meeɗa ma haaju tan barke alqouranil karim min noon mi nani an Kalidou Wague ko yuppuma kalis kewɗo pare auto ma woni konko soodi ɗum tahi so wi ranmi mbiyata ko tal so wi ɓawli mbiyata kokko e alay saago aɗa andi ɓurɗo e ma fof ɓuura e mum kono kaalen noon ko woni ɗo goongo kadi c'est très important on ji mboɗo jogui orto tan wuuro fof wi ko Wague sonnino joni noon min alhamdulillahi rabbil alamin ko Wague sonnimi oto Wague sonni min kala jogui mi aduna kala jiiɗa mboɗo jogui ko Wague oto mbaɗa doda wallahi kala ko jiiɗa mboɗo jogui aduna ko Wague kadi min koye makko gondumi mi suuɗa e kuɗel mi moggina e leggel somo wondema mboɗo wondema so wondanima hay somo fottema en mbawa diwdude salamu aleykum tan wallahi Allah kono ɗum tahi konko kono an ko fandiya fota tampi ko haalta ko won kadi ko jiyata Farmata Ndiaye Fouta Tampi ala ko haali ko ganduɗa hoorema neɗɗo ne wawi tumnade hen par ce que o yennat comme yennude neɗɗo wiya no comme no wiyata oɗo ni aɗa gayto e an hanma ruttade Amérique hanma wadde ni an Wague dañƴa kalis ko farba tahma dañde kalis ɗum ɗon wona haala par ce que les gens ils écoutent yimɓe keɗo ari haala saɗa haala haalat ko fawi ko waɗi posé joɗɗa mbiya ni taw ko kalɗa oɗo jogui des argument aɗa jogui des preuve claire mais yennude ala tun koto yennude neɗɗo ɗum tiiɗani ko waɗata ko tiiɗani minen amin mbawi wadde no waɗata ni kadi Farmata Ndiaye Fouta Tampi so haali tan ko kalis haaldi ɗum on min teftata ɗum Allah ne seeɗi min Farmata Ndiaye Tampi mi waɗani ɗum nawlo pourquoi mbiɗa min mboɗo hersa joɗade mi ara mi joɗoɗo Farmata joɗoɗo mi wawa wadde ɗum mais pourquoi non parce que ko politicien hono ma non o daranima to ko heewi o wayni fulɗo fuurankoɓe yooɓe dañ laaɓi yooɓe dañ ko heewi sukaɓe liggo ay onon walla ay onon Farmata Ndiaye Fouta Tampi holko addi Fouta Tampi aɗani Fouta Tampi mouvement o Farmata jeyano ɗum toon tigui calmintumi mon frère Lil Mara en eyo Farmata ko guinvillanoɗo tan ar tawtorama ɓe ƴeewi ɗum ɓe mbi ɗum bo ara wonan min porte parole jadora hen tan ɗon o hoori galle mabɓe fotani o yetto o jamfiɓe o watti akimo affaire o Fouta Tampi o gayni kadi o jamfiɓe o watti hen wona ɗo o joɗotono wiya président Macky Sall ko ni way hay ƴetto ala fof ñannoro bonno mo yennani président Macky Sall Farba Ngom kay ala ko heddani ɗum i Farmata hannde so mi haalanma kadi location makko Farba yoɓanimo de min haali hol location galle makko ko jaltinno wallahi Allah hara wallahi Allah hara Farba wallahi Allah junno falle Farba Ngom so nan Farba moƴƴani ala to koy so manti Farba waɗi non attends to gonɗa ɗo mbatta koye haare politique non woni yo goto fof aɗani mi wondirtamo ɓuurani e fenani min mboɗani Farba Ngom mais so Farba yoɓini mon foti yoɓanen par ce que ko tampani politique o yo Allah junno ala o tampanani politique oto wiyo tampani politique Farmata ya ha ronki andude to fayi arti o ga banggue jokke amen minen Farmata ko ɗo tawi min Farmata ɗo min birtono ɗum yuuyi wallahi Allah président Macky Sall omo haaɓi tekke makko boɗejo mo yenna ɗum aɗa kay Farmata hande so jooɗi men ndiya no yinno ko yo fulɓe yo yinno tan o yinno ko yotto dañi ɓe nawimo hôtel o wawi toon balɗe nogas e goho eɓe joɓanamo journée 50 000 omo so fini suba macciro croissant hol hôtel accuɗo yimɓe jeeta teeru mbiɗo wonno non mine kam macciro croissant suba fo ele so mini mbiyam président nanara o looro kadi wona ko waɗata yeeso ko jooɗo fata président hol jaɓoro woppu haala minen koye leydi min goni Farmata Ndiaye Fouta Tampi ala waɗani crédible accito karam kala ko haali guila subaka ha jamma ko mbuɗo tawi mo haalde min de suis pas contre yo Farba waɗanmo yo goɗɗo waɗanmo yo goɗɗo e goɗɗo mbaɗanmo par ce que kadi kala ko mbawɗen haalde actuellement ɗo to gonɗen ɗo politique kadi ko noon neɗɗo wonata to hande tan wona ga janggo omo feeñi e politique o
kala ko dañi hen ko ƴiƴe makko ko war ñande makko e kala ko dañi on foti hen dañde par ce que o min tampi kawananimo kono aɗa andi kadi politique ɓaade yimɓe fof ndendi gueɗel gotel ko sa heeɓi hunde tan naw ko keɓɗa ho kono yennu wonɓe ayi min mboɗo yenna goɗɗo min mi yennata neɗɗo wonɓe parti ɓe APR mi yennatama par ce que mi ala ko tax mboɗo yennuma aɗa andi vision moni fof jogui ko vision mum moni fof jiiɗi kono yarata hande noon Farba wallimo daranimo te alhamdulillah Farba kadi waɗi ko yooɗi so wallimo min on aɗa yendo contre mais oto tax jenna yimɓe Farba Ndiaye Foutampi vidéo makko ñande ko wi wona wi Mamadou Talla ko o yenni ɗum ala ko enten ɗum wiiri wi Mamadou Talla waɗani 2 jours woni Mamadou Talla ko an ardinani président waɗi ni waɗi ni donc ɗum ɗon andi on haala mum daraki andal jiiɗa ko haala Fandiaye Foutampi haalma ko daraki min mi non aɗani min min sogol jaabo Farba Ndiaye Foutampi no jabortu mum par ce que jagortu mum ko avec élégance mboɗo wawno wadde no waɗata ni mi yenno mi ƴetta mi haala ko weeli kam par ce que mboɗo andi kam darde darima hannde nde Farmata ɓuurani bontinede e dow ɗum ni min garata en jiino parrain tout le temps a ƴettotono aɗa ƴetto on jour min kaldino hen ni par ce que en puttino wadde émission ko adi hannde mbiɗa kam wonko saabi dartinde a ƴettode ma de holko saabi ɗum ɗon non aɗa andi aduna neɗɗo waɗata ko diwni hoore mum ay sa woni ɗo so yimɓe fof ngari tawima ɗo faatu ga aduna ko noon yarata mais kadi comme ɗum wiyanmami ni ƴettode wona ko yooɗi yooɗani mais no mbaɗanɗa ɗum de pour que holko non nde mbaɗanɗum ɗum de aɗa nana kalama mbima min ƴettode ko bonnanimi ko ene hulɓini min ɗeɗo ƴettoje ko sa yi suba fof e Allah mboɗo nimsa mo ganduɗa hoorema min tan Allah gandi ɗum ko taxanno mboɗo ƴetto par ce que yooɗani mais kala kaɗa haalda e neɗɗo kaltan pawa ɗum to leeri pawa ɗum to poosi tawɗon mbawi famodirde min Farba Ndiaye Foutampi j'ai rien contre elle Allah ne andi so mboɗo jogui mi rokkanmo janggo somin kawri so mboɗo jogui windere mboɗo yalti wittour windere nde mi rokkamo mais politique kadi ko politique tan yadannoɓe so ceerti hande gartodira janggo politique way noon ɓe kaɓata hande gartodira janggo dutodira janggo donc kala kaɗa haala hen haalen ko ganduɗa hoorema janggo soɓe kawriti an a hersata tigui e ƴettode ɗe garanmi il paraît que ɓe mbi won nodduɗo mawɗo goto nodduma wonko haaldema saabi dartinɗa ƴettode ma min wona mawɗo accinimi ƴettoje hoto tahi ƴettuɗa kay mawɗo accinanimi ƴettoje de mboɗo nehani mawɓe noon kono mawɓe accinanimi ƴettoje min kay ɗaccinnomi ƴettoje hay so an winomi harmini harminde ɗum kay hay sen potti montage ala nene wona roon wona on banggue ceerno minani ko ceerno Aliou wona on banggue hay pullo accinanimi ƴettoje wona on banggue o salminama no fewi no men aɗa andi ne waɗi yimɓe dañataɓe ko lawol gotol e aduna ma weeɓani noon pour jaaha kawra hen weeɓani mais bon min mi dañino on sens peut être aɗa andi hawrude neɗɗo mo ganduɗa wonma lawol gotol kawrata e aduna ma weeɓani taw ko on ɓuuri jinne on mbawi jinne donc non ko yiddandinoma tan o wi kam yomi ɗaccu mi salima mi tiiɗi hoore mi accani ha kanko accimi nde gaccami taw wonti gatti trop tard joni wonti probléme won garnoɗo e ma wima wiya ɗaccu a andama to pottuno acci wala wala ko jamma ko rêve wonno wala non wona rêve la vie réelle comme jiɗɗo andinde min ƴettoje bonnani ham ko ganduɗa hoorema mboɗo wawno accude aduna fof sababude oɗon walla famal ko jimmi haalandema ko ɗum noon kam ko clé Abouba Djiby so tawi wonko pamɗon hen debbo ma fiancé ma non même ça wi debbo walla fiancé c'est très fort bon ko c'est une personne mo ganduɗa je peux même pas te la décrire ɓenɗo goɗɗum ha jani wonde mi ala haalnam ɗo garɗo fof ɓeeron par ce que yimɓe fof no namdo pourquoi parrain acci ƴettode pourquoi après acci ƴettode par ce que non j'ai promis à une personne mo ganduɗa ko wonta yiyamboɗo ƴetto donc je vais respecter ça so Allah jaɓi jinnaɗo ma non min Bam c'est en français Bam kanko il se mêle pas trop de ma vie comme madame et tout juste il a des conseils à te donner mais sinon c'est pas quelqu'un qui se mêle trop de ta vie on a jinnaɗo on a haydara c'est une fille pas comme les autres pas comme moi non non loin d'être comme comment elle est unique quoi genre
non comme ko jidda tan halka gasi ko dum we do kay idara ko pare min kam sœur ma joni ala wara kam comparé mo jidda non na lamu heji wona an man comparé wona galamin fo seti bangi mi jojjinat ha Allah nen kono a yiɗi debbo kono ala probléme ɗum noon pare tonga tan mbawa salmi waynodirde bandiraɓe ne tawno gueɗe juuti seeɗa. C'est un immense plaisir d'être là et aussi wiide yimɓeɓe yoɓe nangan Amadou Ba parce que nangande Amadou Ba woni nangande président Macky Sall kadi engagement dévouement et détermination moɓe joguino 2012 et 2019 soɓe jiiɗi ko laaɓi yoɓe jogo même engagement yimɓe goppa duhoji ɗi goppa kareeli ɗi goppa tiraille ma o ala sens hande enen pop ko enen dendi koye men Sénégal ko Sénégal men woni parti au pouvoir woni opposition on reste tous des Sénégalais donc pour le bien de tous affaire o yo waɗe e dow hormo e dow teddugal ko ɗum woni aduna ko iddi ko fof c'est des détails mais politique noon ko jiiɗa fof en jeeya Farma Ndiaye Foutampi kadi min gaynan tugdude fof min duwat kadi min tawa ko baɗam debbo noon ko min sehlaɓe no jiiɗa ɗo tigi o salminama ko koye no fewi tokaram Fandiaye Foutampi en calmini kadi no fewi Kalifone Sall on ko chéram mi wimo Seydi Sall ɗum noon en calmini dendagal bandiraɓe fof en calmini ministre de l'élevage oɗon woni Daouda Moussa Dia eɗen gandi kadi darde makko no fawi ɗum no fewi no fewi no fewi so tawi a naati wuuro Kalidou il faut mi salmina omo ganduɗa woni Alpha Fade wonde omo ganduɗa woni Aïcha Fade e omo ganduɗa kadi woni Diara Fade e Bambali Fade dendagal famille Fade naɓe kala e kuuɓal to ganduɗa to woni to wuuro moon mi salmini mi juurimam no fewi mi salmini dendagal bandiraɓe kala e kuuɓal ɗum noon min tottamo rendez-vous ko ɓoyta so weli jomirade ko ganduɗa ko woni ko ganduɗa ko woni ACTU PEOPLE woni caméra o ko Abouba wondude Djiby Dieng merci beaucoup merci pareil mon frère mon ami weltanama ça fait un immense plaisir d'être là moi aussi donc plaisir partagé ɗum noon wiide bandiraɓe kala ko jiɗɗon andude e parrain e ko woni caggal parrain e ko heewi ko gandano e parrain paɗe émission mon holmo woni an mo bammodi ɓoyata inchallah rabbi caggal ACTU PEOPLE ko heewi ko ganduɗa on jiɗi andude ɗum e parrain inchallah mon gandu ɗum e ko woni caggal parrain ko saabi parrain dañi auto e ko heewi so jeewi ko ganduɗa ko woni émission holmo woni an mon gandoy ɗum e bammode tawno accata haydara foof o faccirta inchallah ɗum noon merci beaucoup on jarama